a faami haala ka ko noon ɗum wayi ɗum noon yalla rokku men sembe e hattan hoorde lewru ndu ha timminan keɓen baraji gonɗi ɗi hen saabu sa hoori lewru korka ha gasi ala fof bakkata mo keddirɗa nelaɗo wino ko ramadanun ila ramadanin mukaffiratun lima baynahunna ummade ramadan rawani ha hikka dendagal ko bannaɗa e bakkutuji tokosi ha heeɓi ɗo sa hoori lewru korka ɗum fof a yaafama ala tinno noon woto fuɗɗita goɗɗum ha tawa a fuɗɗiti kono a gayni golle ɗum fode ko ɓuural ko Allah yiɗande leñol Muhammadu ngol manam aljanna saabu Allah wino nelaɗo o walla sawfa yuɗika rabbuka fa tarda ma joome rokke ha mbiya yoni ha beltoɗa nelaɗo wi minne mi weletake goto e leñolam ngol mataw naata jaygol ko heddi noon kadi ko Allah hoddirno ko hen ma naat mataw ma naat kono kam ko wawi wonde foof kam yo Allah waɗ men rewoɓe Allah hooroɓe lewru korko jokkoɓe enɗam yiɗidiroɓe saabi Allah cengti noon e leñol men inan ɗeɗo fulɓe toujours seɗen kaala mbiten leñol ngol ko pullo nden fof ken fulɓe heddi ko kinɗe ɗe kadi mbaɗira tan ko ha mbawen wurdude hakkude men ɗum tan waɗira kono yen tinnodire koye men jokkodiren enɗam mbasen añodirde koye men mbasen haaɓa kadi habde e koye men yo Allah wallu men e ɗum barke nduɗo lewru korko ko noon dal ɗum lewru korko ndu ɗum wayi ɓuure gonɗe hen nela sallallah alih w sallam noon hoori lewru korko ndu anduɓe ne mbiri ko duuɓi jeenayyi o hoori hen duuɓi 5 o hoori ko balɗe nawgas e jeenayyi wiyata wono julde o juula hen duuɓi 4 o hoori ko balɗe 30 rewodirani noon koko jaksidiri e nder mum tan kono ko noon ɗum wayi ɗum noon wadde lewru no maare nawgas e jeenayyi lewru no timmina laaɗo yamiri wi so lewru ndu yiyama yo hoore so maayi kadi yo taƴe ɗum woni suumu li ru'yatihi wa afɗiru li ru'yatihi wa in ghumma aleykum tawi satti jiiɗe ɗe fa atimmu salasina min chaban timmi noon balɗe 30 soban ɗum noon wadde humɓe ñande talata e humɓe ñande alarba e goɗɗo kañum andin humi inen fof pewɗen ko Allah subahana wa taala inen fof anni e men ko goto kala ko woni hen bakruji Allah yaafa men kala ko woni hen moƴƴere tan yo Allah jaɓan men ko Allah woni jaɓowo golle saabu hay goto ala garanti wonde ko ndewammi ko Allah walla ko juulanmi ko walla ko cakkotomi ko mi jaɓanama ko moƴƴinde miije tan kun baynal hawfi war raja'i ko noon nelaɗo wino won hakkude jorto moƴƴe e kulol Allah nde wonno wala ya'manu makrullahi illa al qawmul khasirun Allah holnaki no rewa Allah tan ha cikka ha kala ko ndewɗa kala ko mbaɗɗa e moƴƴere jaɓa kula Allah ha cikka jangga ka maayo jortoɗa moƴƴere ha cikka a mayata ligga maha darna galleji ma mbaɗa kala ko foti waɗede mbaɗa kono andu kullu nafsin za'iqatul maut ciftara mayde neɗɗo sala sallam wino azkiru tinne ciftere zicra hasimil lazzati ko bonnata welammeji mi ya rasulullahi holko bonnata welammeji o wi zicrul mawti wal bila ko beltiɗa ko fof sa siftiri ka maayo tan ma wonko ɓerde ma nde awi noon wadde neɗɗo kala ko mbawɗa wadde kala ɗo mbawɗa wonde kala no mbawɗa waade e kala ko mbawɗa dañde tinno mbadda hen dewal Allah ala hewde famɗude saabu gurdam aduna ala fof ko juuti hen hay seeɗa nde wonno neɗɗo hay sa wuuri duuɓi 100 hankadi waykini a natti nafde te hebde ɗum kadi weeɓani kono yo Allah wallu men e jokkere enɗam tinne ballodiren ganden oɗo aduna ko jahaw adduniya daru fana in wo gurur noon imamen ɓe mbi walla anduɓe ɓe mbi ɗum noon wadde nduɗo lewru korko tinna ɗen ndewen hen Allah balɗe sappa gadane ɗe e lewru korko nasalam wi kañum fof keɗe yurmede Allah meeɗe Allah noon kala mo yurmi malama ko aljanna fayi o wi balɗe sappo gonɗe hakkude ɗe kanje fof keɗe yaafuya keɗe magfira kala ko bannaɗa Allah yaafuma e nder balɗe sappo ɗe ha laaɓa o wi balɗe sappo cakkitiɗe noon ko itto ɓun soko sappo soko jeeɗe ko wawi wonde fof ko itto ɓun minan naari hankkadi an windama hankkadi waɗama tampone an hankkadi a rimɗe jeygol a natta jeygol gasi an hankkadi a malama inde ma sagto wonno momtama hankkadi ka natawo aljanna noon wadde so neɗɗo dañi ɗum ɗo hawri e lewru korko aɗa selli a ñawani gantu fo ala tinna kala ko jaggunoɗa woppu rafi kaɗowo mo hordota kene jogui doole yimɓe fof ne gandi ɗum kono hanke tan horam no Moussa no walla nagam tan rafi on bolle puutan mbiya horta ala yo yimɓeɓe tinna tawi noon jomum rafama wonde won rafi docteur ɓe mbi an a wawata horde woto hoor Allah fawanima ɗum hande Allah sellinma fo joɓa so andama sellata ñammina ɗum kay weeɓi addina yusru yassiru wala ta assiru ma jala aleykum fi dini min harajin millatu abikum ibrahima huwa sammakumul muslimina min qabl wadde
ganden diina o no weeɓi ha o wi lan yusadu diina illa galaba kala cattinɗe diine ɓuurima doole saabu yimɓeɓe wama qadrullaha haqqa qadrihi hay goto wawa mawninde Allah no Allah foti mawninirede ni heddi tan mbatta kam ko hakke doole ma kono Allah no foti rewrede ni hay goto wawa rewride noon Allah kono noon kadi anne tinno wata am waji goto sahabi jalino wiye Muaz bun Jabal o hawre Anas ibnu Malik Anas namni wimo min ayna jiita ya Muaz honto ummiɗa Muaz bun Jabal o wi jiitu min rasulillahi ummimi dekto ni sallallahu alaihi wasallam o wi maza sami'tu minhu ko hoɗum nanɗa e nelaɗo no haala o wi sami'tu minhu yaqulu min de nani nelaɗo sallallahu alaihi wasallam wiya man qala la ilaha illa allah khalisan mukhlisan dakhala al janna kala biɗe konngol la ilaha illallah tena laaɓe ma ka kalta ko gongema aɗa laɓɓine ɓernde ma sa may ka aljanna paaɗa o wi ha o wi eyi o ye goɗɗum o wi man sama yawman wahidan fi shahri rajab mi haalani hay korko de e lewru rajab ñalawma goto tan o hoori hen te yabtaghi fihi wajhillah mo ɗaɗɗiri ɗum saabi Allah so maayi dakhala aljanna o naata aljanna tan Muaz bun Jabal yimɓe hasbu ko yoni accu ɗon o yimbo hotagal makka Muaz ha ɓooyo hayre o wi somi yeehi mi hooti mi haalni ɗum yimɓeɓe ma mbiyam hol biɗoma noon mi wimi noon ko Anas ndo wi wimi noon ko Muaz tene wawi wonde nden yimɓeɓe jaɓa walla colo accu mi yahana hoore o wi o yetti e nela sallallahu alaihi wasallam o wi ya rasulallah mi ari o ko adduma o addimi de ko Muaz wimi naggam e naggam kala baɗɗo ɗum ma naata aljanna no mbinoɗen ni nani o wi sadaqa Muaz bun Jabal Muaz ko wi ko de ko min wi ɗum noon minni kadi wimi noon ko Jibril alayhi salam Jibril ko Allah wi ɗum noon ɗon kadi laaɓi cer ndeke noon hebde aljanna nde haydara sattani o yimɓeɓe tan tinna e dewal Allah Allah alamba tagani aljanna Allah alamba tagani jeygol ngol so wona yimɓe e jinneji ɗum noon ko an kayit ma danegue tal haydara windaka nan joƴƴinaka an andi noon ko jiɗɗa rampilde e kayit ma tawi koko moƴƴi dampilta hen tinno rampil hen ko moƴƴi taw kadi ko goɗɗum ko an andi man sa afal yumin wa man sa afal yakfur ko ɗum tan wona force la ikraha fi din ɗum noon wadde yo yimɓeɓe tinna e diina ka lewru korko ndu ni heewi ɓuuri no feewi hay sen ñalli ɗo haalde guila subaka ha heewi en mbawa gandude ɓuuri lewru korko haqqe gandal men ne wayi famɗude e nder ko anduɓe gandi ko eyyi ɗum noon lewru korko ndu ni heewi ɓuuri no feewi no feewi nara sallallah alih sallam ko noon wino noon Muaz bun Jabal ɓawa hawre makko haaldi sifani wadde yo yimɓeɓe tinna e dewe Allah ɗe tinno e lewru korko ndu timmina aadi hakkude mum e Allah o aadi hakkude neɗɗo e Allah tan ko rewde Allah wasa wofde Allah ɗum woni aadi hakkude neɗɗo e Allah aadi Allah e hakkude mum e neɗɗo tan ko nanna ɗum aljanna heɓa welanmi jamma jang ɗum noon wadde aadi o neɗɗo yo tinna aadi o ɓaawa Allah kam subahanahu wa taala luldata ko fodore inna allaha la yuhliful mi'ad jo ne manque pas sa promesse ɗum noon lewru korko ndu ko ɓuri hen tan mehe goni hen wonno ko hen jamma leylatul qadri kadi ko hen woni ko heddi ɓuri ɗe ne mbiruma minni ceerno Oumar sen ñalliɗo haade ha hiira en gaynata ɓuri ɗe te wonno jamma leylatul qadri biyaɗo o ke nder lewru korko ndu woni te ɓura an o jippinaɗa ene jangge jamme ñalawma kañum woni ɓarorgal walla kañum woni ƴoñargal julɓe ɓe ke nder lewru korko ndu jippinaɗa noon neɗɗo tan wi itta ɗe wiyete lawhul mahfouz firti ko alluwal ngal ganduɗa koko reena la table biye garde jippina e asman aduna adda e magasin mawɗo goto mbo Allah tagui waɗi ɗon wiyete ko baytul izzati mofta ɗon dafa tan wahida manam lawol gotol no jippo e nelaɗa mu najjaman seeɗa seeɗa hasbul waqa'i wal hawadisi wal asilati kala ko ari ñawoje jippine seeɗa ko ni e gaɗe baɗe noon ha ɓurano gasi e nder duuɓi naw gasi tati walla ko way noon ke nder lewru korko jippi na sala sallam wi suhufu Ibrahima deftere annabi Ibrahima walla kayitaji mum ke nder ñande goo korko ko nden Allah jippini ɗumen o wi tawret Moussa deftere annabi Moussa ko ñande jeegom korko jippi ke nder lewru korko jippi caggal duuɓi temedde jeeɗiɗi jawti hakkude mum e deftere annabi Ibrahima Allah jippini deftere wiyetende tawret annabi Moussa jogui ne ñawira Allah resi men rewi men ha annabi biteɗo Dawuda Allah waɗi nelama ari Allah jippininoɓe deftere wiyetende Zabura Dawuda ko capantati simore woni hen ala ka dagui ala ka harmi woni hen tan ko waaju ya bani adama e hema ɓi adama deftere nde wone ñawirede ne waajire yimɓeɓe beele yimɓeɓe ne dutto e dewal Allah faami
caggal duuɓi 100 hakkude mum e deftere annabi Moussa nde